ko silmaji seeɗa tan caggal nde Vinicius waɗi loggol latanigol polgu Real Madrid e yeeso Benfica ko nden haala ka ɓami caggal nde kanko ɓiɗɗo Brésil o holli weltare makko e ngol loggol e yeeso wamboɓe kippu Benfica jaɓɓinoɓe kawral ngal ɗon ɗo dingral Luis ngal Lisbon e wi Vinicius Gianluca Prestiana pijowo équipe Benfica o fani e makko konguɗi leñam leñumago e widemo ko o wandu ko nden de e ayawaji ɗi jiiɗen o dogi kanko Vinicius o fayi to ñawowo kawral ngal hono arbitre o ko ni woni o haalani on ko o wi o nani ko kawral ngal dartima hakki filmaji 15 hade maggal ɓamtudi caggal majjum fijoɓe Real Madrid hewɓe kolli metti mumen e ɗum gili e Kylian Mbappé biɗo ɗum ɗo jaɓnaki e folotire fotgono Ligue des Champions kono Gianluca Prestiani to bangi mum yeddi ɗen tuumi e wi makko Vinicius nanani ko o haali ete o meeɗani yakkide ko nguɗi leñam leñumago fewde e neɗɗo ciftinen tan e ɗi duuɓi ɓennuɗi kanko Vinicius ko wayni ne heewi heɓtademo ete kala to jooɗi omo heewi mettinde ɗin ɗon kongi hen sahaji ni o woytoroto ɗum ko e giti baɗɗi beeli